jogiiɗo téléphone ma fof ndaar mi holluma sa yi ɗo winda abonné ɗo e Pindi TV ɗo windaɗo abonné ñoƴƴu ɗon ɗo windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumon mi on calminama on juwama on jettama lawol gongol ɗo e Pindi TV hande garɗen haalde oɗo ñalawma ko ñalawma mawɗo oɗon gandi leydi Sénégal Alhaji Macky Sall caggal nde o filta lawol ɗimmol o waɗi ko wiyete ko hono o wondore o gayni fotti e ñande 4 avril heptude jeytare ko laamu kesu o yuɓɓini woni ɗo ko Ousmane Makali mo tabalde communication gadduɗo dumga jeeyaɗo e fedde Lewlal Group e jewte Lewlal Group e jetti Hamme Amadou Ly mo ganduɗa ɗo Sadio mon Madina Gounass Abou Simo Tulde Dubango ha tal wonde Abou Gaye enen ɓeɗo ɗiɗo Ousmane Makali salminama juwama yettama Allah jarama ceerno Abou en calmini téléspectateur en yeeɓoɓe e heɗotoɓe Pindi TV e jokkodirde radio Dunga FM radio Teccan radio ji fof eɗen mbiyaɓe radio OFM Kanel FM Fouta FM Nanka FM a jarama Ousmane hande noon yewtere men mbiɗa sikki nde wulat nde ɓuɓata mawɗo leydi Sénégal wayli laamu waɗi jagorde 32 e wiyeteɓe secrétaire d'état tato ina wayno o ustini an so tawi ƴeewi laamu makko gadango jagorɗe enen ponno hewde ni ha caggal mum abbitiɓe ɓe ina ɓeyde ha woni capanɗe so wiyoma waɗa 32 omo hanna ɗon beele cikkuɗa kadi janggo goɗɗum nattata no nattano ni ha hewya eyyi Allah jarama Abou Samba Diop en namdalma banggal fayit sen beelam mbiyen ni o ustani sibu wonno ko 39 capantati woni Boun Abdoulaye 2 gouvernement cakkitiɗo ñande 6 septembre 2017 wonno 39 joni o waɗi 32 wondude secrétaire d'état ji ɗiɗi e tati secrétaire d'état tati caggal ɗum noon secrétaire général du gouvernement Jean Simon Ndiaye Maxi Simon Ndiaye on ko rang ko ministre Boun Abdoulaye Dione kadi ko en mbawi wiide ko ministre kam ala 32 ɓe sa ɓeydi hen Augustin Tine kañum nene ko directeur cabinet ko ministre donc taroɓe tawi taroɓe woni jeegom e 32 donc woni 32 jeetata jafɗa jinmi wiide ko adan no fuɗɗorino ni o fuɗɗorino ko ɗon ha ɓooya mo ɓeyda eɓe ɓeydo beele cikkuɗa hannde o mawlidine wawi tan dartade ɗon wasa ɓeydude sababude jokkude makko e yimɓe jeeyaɓe hen e yejjitteɓe ko nandi hen eyyi ɗo eɗen gandi ɗo kam eɗen ɗamini o ɓeydata son ɓeyda ko ministre conseil ji laamu noon jogoto ministre conseil naggam conseil naggam taw ko auprès du président comme no mbaɗon Youssou Ndour ni taw wona joga e portefeuille ministériel kono ministère o no wirni o wino ko mbaɗa recentré e resserré woni ɓe gusta nattodir ha usta o yiiɗi wadde ɗum noon ha waddi hen o tampi kono noon sa ƴeewi to nder wonko nattodirani kono eɗen ɗamini kam o ɓeydata ɗo hen no gueɗe ɗe aɗa andi wadde adan o wino ko waɗa ministre uji 29 gasani won musidɗo mo disino wimo sa yiiɗi wadde 29 mbatta ko saha no Senghor wannoni ministre affaires étrangères jogo coopération jogo sénégalais de l'extérieur waɗa direction ngaji ɗiɗi gona e nder hen éducation nationale et culture nden no kewno wondude walla culture communication kewno wondude e arti joni waɗa direction ngaji e nder hen développement rural waɗa ndema waɗa awa waɗa gaynaka waɗa direction ngaji so tawi neɗɗo waɗani ɗum wino waɗa kette beele cikkuɗan wawi haadde e jagorɗe ɗe o wiide eyyi ɗum ko kalɗa ko ene woodi par ce que ɗum o fonno wadde par ce que sa ƴeewi éducation waɗino saaha éducation fo renduno waɗa direction de l'enseignement supérieur wonno kono joni waɗi ko éducation nationale o waɗi jangde less e jangde taw woni ministére uji ɗi sa ƴeewi finance o kadi ko meeɗa wadde par ce que wiyete ministère de l'économie et des finances joni o fecci ɗum o totti oɗo hen Amadou no Abdoulaye Daoud Diallo des finances et du budget o totti économie et coopération Amadou Hott o totta ɗum donc woni gueɗe ɗiɗi kadi gueɗe gongal kadi sa ƴeewi to banggal gollal woni emploi sa ƴeewi joni Dame Diop totta ko ministère de l'emploi Mariama Sarr totta ministère de la fonction publique Samba Sy mo PIT totta ministère ɗo wonno woni kañum nene ko travail donc travail emploi fonction publique
kanji fof ko gotum donc sa rewan waɗat pelɓodiral hawnak so décret de répartition des services ari ma goto anda ko gueɗal kono ɗiɗon tati pelɓodiri kadi sa ƴeewi wi Sénégal dañi ko fate dañi pétrole dañi gaz o itti ministère des mines o waɗi banggue so figgalade mi woni toon totta ɗum ministère du pétrole o totti ɗum Mokhtar Cissé donc ay donc ministère uji ɗi wawno wonde ministère goto donc no mbiruɗa ni kadi ministère de l'eau o waɗi ɗum o addi ɗum taw wonno hydraulique assainissement o ƴetti élevage o waɗi gaynaka banggue o waɗi ɗum awo banggue te ɗum kadi wawno wonde ministère goto nden so tawi ɗin wonde wona élevage et pêche donc ɗum fof no wawno rendu kono ɗum noon tagui ɗum ɓeydi yaajde donc ɗum noon tagui ko ministère o ɓeydi yaajde sa ƴeewi kadi ministère uji keddi ɗi affaire étrangère woni sénégalais wonɓe caggal leydi e ministère kalfinaɗo gueɗe caggal leydi o ƴetti ɗum wona ɗum secrétaire d'état o ƴetti ministère de la justice maître Malick Sall mo dancadi ɓen on waɗan ɗum secrétaire d'état donc secrétaire uji d'état ɗi goni tati donc sa renaki ene wawi waɗoyde pelɓodiral kono ɗum ne jeeya kadi ko ɓeydi yaayo hebbinde ministère uji par ce que kanko président de la république o yinno ko raɓɓikinde ɗum o yinno ko wasa hewde noon ministère de l' agriculture aɗa wawno ƴetti agriculture ndema e gaynaka mbaɗa ma gaynaka e gawa mbadda ɗum kadi o ƴetti formation professionnel o waɗi ɗum banggue woni ko fate karallagal ɗum e mbaylandi o waɗi ɗum banggue o ƴetti kadi ministère de l' industrie e ɗum kadi yeehi banggue donc ɗum ɗon adana no waɗirno no adduno e dawal kesal e yiyande hesere kanko Macky Sall wonno ko ministère uji nogas joyi e ji premier gouvernement du Sénégal ko c'est 15 ministres le premier gouvernement du Sénégal c'était 15 ministres donc yimɓe kewani kono ene mbawi wiide e yiyandam ɗum ɗo defi hewde kadi sa ƴeewi économie plan coopération woni banggue par ce que coopération ene jogui fenêtre damal affaires étrangères a faami kadi ministère des finances Amadou Ba no jafoɗa Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba fati affaires étrangères donc ɗum ɗon ene waɗi gueɗe ɗe ganduɗa en defi nandude ceerno Abou Amadou Ba ittede économie et finance nawe e affaires étrangères beele ko ɓeydare walla ko ussare to banggue dawogol e to banggue faggudu e yiyandam ko ɓeydare won joguiɓe analyse ko ussare kono yiyandam ko ɓeydare par ce que so woni Amadou Ba gila 2014 so miejitani ma on joni duuɓi nayyi ma duuɓi joyyi o woni ministère de banggal faggudu e leydi Sénégal en jii wonko ɓamti par ce que hande taux de croissance Sénégal so woni ne yarano 2% ma 3% hande yi ha 7% kadi en jii club de Paris golle mbaɗa toon de ko tolni e 7000 milliards ɗum noon ko ballal président e banggal Amadou Ba donc économie o hande e leydi Sénégal ene seɓori no wayi fof sa ƴeewi budget Sénégal 3000 milliards hande donc eɗen mbawi ɗo neɗɗo ɗo gonɗa duuɓi joyyi mi sikkanta wonko wawi addude hen kesam hesama so woni o nama ministère des affaires étrangères oɗo saaha Sénégal naaɓe wonɓe caggal leydi en jogui caɗele a wawa jooɗade ñalawma ma jonɗiɗi ma ɗum ɗo tawa nanan Sénégal najo warama caggal leydi kadi gaga banggal politique no mbiruɗa ni so woni o woni ministre de l' économie kanko Amadou Ba kalfinaɗo ngol o gagnima parcelle omo ɗamini hawnaka wona maire parcelle ma maire Dakar donc aduna ko gueɗɗiɗi waɗi ko nder leydi caggal leydi il faut daña jagge affaire étrangère en jii Cheikh Tidiane Gadio ko golli hen so woni a yeehi caggal leydi jokkodirta koye ruwaji jokkodirɗa koye président ma dañ jagge janggo e jaam ma dañ relation janggo e jaam hayso wonano o ƴama on wawi ƴamoyde lefol lamdo janggo a yidde wonde président de la république hayso wonano ɗum fedde gotan aduna ko fati ha joni Nations Unies on wawi ardoya ɗum wonde secrétaire général Nations Unies par ce que o dañat portefeuille makko adresse baɗɗo fayida ko wayno FMI en ko wayno HCR ni ko wayno PNUD en ɗiɗon poste uji sa yeehi ma jokkodire aduna he donc Ousmane Diafoɗa mbinam ko gueɗɗiɗi to banggue ɓamtade ko ɗum kono to banggue dawogol sa waɗi base ma o waɗi parcelle o waɗi Dakar o nattide militaji makko no yirano ni ko ussire to banggue politique non ussa o waɗɗani base makko par ce que base o yahata ministère des affaires wona ñande fof ɗannoro a faami hay somo ɗanno base ko animation politique enen sa sino ko ɗum kay mbiya enen ministre uji men ɗi fof ma maire uji ministre uji Sénégal ɗi fof à part Diouf Sarr e seeɗa hen koɗi ko Dakar wona
ben tan ko Dakar mi heddibe e kono Ousmane non jafda e wase mi jokkira jafda jimi widema ko mi faami ko kala ko kono wonnode mo do o wona e Dakar ko adda Dakar ko hadbe kawi Dakar Dakar weban dañje ko dañi ko o fudim dañje ko dañi ko wonnode mo do o may hay ladde nde e dow ndi o nañi jagogal dum wonna battade ha jonon batti passage wi an do yimbe men wonbe do be ministre uji gondodi fof base uji mabbe gondi ko fuura kala hen mo heewani koydala ko gondi ko Thiès kala hen mo yaata ala ko dañi kambe nana Thiès be mais kambe fof tous les ministres du Sénégal kambe fof ko Dakar e kono nandiren kala maire mo yaata cuudi mumen so wana campagne ha campagne ministre mo yaata ko yimbe jelma tan ko e radio e télé adenta gidal cuudi mon so watnama wona an watna ko mo leydi watna kono sumgoji gudde base dal l'essentiel min yendam ko yo jogo kadi neddo goto wona kañum wada politique parce que so woni wonbe o jaggundir wonbe liggondirta waabe no Moussa Sene wodbe nanton waabe no Mbaye Ndiaye nana parcelle donc be no gollondirta hay so woni hande mbawa hebde Dakar de Abou so tawi ko don makki yakoy wa hebde Dakar adal ko saabi mimi non yew dendal arnobe wallide yantnobe makki saktibe Moussa Sy en be adnobe fo got fu damninoma ma on gedal wada kono ko feere dawgol wonno ko pittol wonno nde yano ha ciglede pulla ha gasalabe fonna totabe ko ben tota hande Dakar webani hawde heddi ko bele wiyobe hola e mawle ndi e Amadou Ba nan don bele wona hande buri parce que ça jewi dans l'ordre protocolaire sa ƴeewi laamu waɗi ko dow ardi ko ministre des affaires étrangères kañum woni ministre des forces armées Sidiki Kaba rewi hen ko Ali Ngoundiaye ministère de l'intérieur kanko Amadou Ba won troisième dans l'ordre protocole bangal laamu troisième ko Abdoulaye Daouda Diallo troisième Abdoulaye Daouda Diallo o rewi hen kono mbiyen sa ƴeewi laamu sa mbela mbiyen laamu ko gueɗe tati leyɗe laamu ko ministre de l'intérieur jagorgal kalfinade gueɗe nderi ko ministre de l'économie ko ministre des affaires étrangères kanko o waɗi preuve makko ministre des finances o waɗi toon gueɗe makko o yeehi étrangère o mon toon ma wat toon gueɗe goɗɗe kadi ko jangde aduna kadi ko jangde ko fate base o ɗum ko base ko animation an aɗana nguy aɗa woni ɗo kono sa wala mo jaaha gona maire nguy wonɓe nguy ɓe kañen piyatami hami soppino ɗon mi nani en pamodiran ɗon en pamodiran jeewi tan ko ɓeydata to banggue ngalu walla jokkudere daraja kono banggue dawgol koko ussi garten ɓe ganduɗa Abdoulaye Daouda Diallo wiyetno ko Abdoulaye Daouda Diallo Amadou Ba pamodirani waɗini watti ni so Abdoulaye Daouda Diallo addama hande woni ministre du budget ittama ɗon attama waɗama ministre joguima finance e budget hono jiɗɗa ɗum e ɗum haydara ala hen ɗum noon ɓe pamodira min jaggu ɗum ko haala grand place ala ko wasi famodirde par ce que haydara hay concurrence goto wonani hakkude ɓe jiida base uji ɓe jiida haydara a faami Abdoulaye Daouda Diallo waɗata politique mum ko Podor Bokke Diallo ɓe Amadou Ba hay so jeyama jaawe Pendaw Amadou Ba waɗa politique walla Lobbudu Amadou Ba waɗa politique mum ko Parcelles kamɓe fof ɓe gonino trésor kamɓe fof ɓe gardi e laamu he goto hen ɓe fof ɓeydim Abdoulaye Daouda waɗa ministre de l'intérieur fayi ministre des transports fayi finance jirmi wiide donc ko concurrence Abdoulaye Daouda ko ɓeydiɗo ɗo woni ɗo saabu no wiyeteno Abdoulaye Daouda ene yiɗi ɗon ko Amadou Ba jimnomo ummitimo o arti dow non mais Abdoulaye Daouda Diallo sembela mbiyano mayɗa ustat par ce que ministère de l'intérieur Ousmane nde woni budget nde kay ko usside nder ministère Abdoulaye ɗo no mberɗa Abou Diop par ce que ministère de l'intérieur ko wonno ɗum ko hunde mawde wona ɗon nde yi transport nde mbawino ko nde o yi transport nde o ustinom seeɗa joni o ɓeydima non hay toon ussima taw ko laamu kono banggue dañal ussaki jinmi wiide ko nde woni ministre nde woni ministre aɗa andi Djibo Kane wiye gueɗel gotel o wi ministère wona ministère waɗi importance ko garɗo hen o golloto par ce que nde Djibo Kane na ministre de l'économie maritime yimɓe fof mbi ko kecce par ce que en gandano ganduɗum ministère de pêche de la pêche kanko nde o ari nde c'est à dire an hay sa wiyama ministère Fogga Diaye ko liggey ma sa liggeyma tan waɗat fayida wona inde nde Djibo Ka mbiɗa de wona inde nde non ko Djibo Ka mbiɗa hol administrateur civil ɓurɗo Djibo Ka ƴoƴƴe wawde gollade kala poste ministre mo neɗɗo yaltituno éducation en ko mbiɗa ko kala ɗo ɓurno hulɓinade Djibo nade ɗon yalti woto ƴeew yimɓeɓe wadde noon daraji o Abou mi yawaki ɓe ko Djibo Ka ko neɗɗo mawɗo mais daraji o e karallagal ngal ɗum fawdirani aɗa wawi tottede ministére premier ministre en jiiwaɗa ɗo premier ministre ɗo ɗon guitta aɗa waɗa ministére de l'intérieur ministére des affaires étrangères e jiiwon waɗano ministére des affaires étrangères guittama par ce que ɓe kattanani ɗum donc daraji o fawaki e poste o
aɗa wawi tottede galle joɗɗo a faami tawa defara ko weeli Abou Diop e kono Ousmane to banggue laamu ina jogui ko huula ko wiyete ko dame jaltirde aɗani kala ko faate jangde ko ministère mo weeɓani tamde eɗen gandi ɗum ko guewaji ɗi e caɗele ɗe e jogui ɗo kala ko faate emploi ina muusa eyyi ɗum ko peut être Mamadou Talla en peut être ɓen mbiyata mais ɓeɗo kadi politique kadi gouvernement kadi waɗi jangde administration waɗi jang kamɓe ɓeɗo ɗiɗo sa ƴeewi Abdoulaye Daouda par ce que débat men jogori wonde Abdoulaye Daouda oɗo hen ɓeɗo ɗiɗo sa ƴeewi koɓe administrateur uji koɓe yimɓe rewɓe e administration ɓe gonno ko trésor ɓe goni to hen donc ɓe janggi ɓe goni ministre uji ɓe gandi gueɗe kewɗe donc normalement hande o kala to ɓe ndewi ɓe donkani wadde hen gueɗe baɗɗe fayida fadde nogas ɗo jagolɗo ittama kono Papa Abdoulaye Sack en ko ɗaminanoɓe hewɓe ɓen mbawa limtinde beele cikkuɗa yata ɓooya mawlidi kadi seggitoɓe kadi artiraɓe sababude pression ngaji ɓe ko banggue diineji sernaɓe e diwanuji ɓe garta e cikkuɗa eyyi ngolɗo mba sikki Makky dañi sens goto o ala hay pression goto attinani mami ara hen en tinani kono sami wi ala pression par ce que so o welata tan wona pression par ce que nde o laami o gaynde o wiya o gagnimo ƴe heɓoyi ko Arabie Saoudi caggal ɗum himɓe Maroc o leliron donc ça veut dire ala pression hande ala lefol laamu ngol o ƴamata so welama noon omo yiɗi parti makko local uji gagnon omo yiɗi parti makko gagnon législative donc hande omo jogui liberté de faire il a la libre no tubako wiyata ni hande foof ne weeɓinimo ɗum tagi noon sa ƴeewi ko waɗi ko suuse wases tan sa ƴeewi ko waɗi ko par ce que sa ƴeewi mbaɗo no Saydou Gueye a miijinokin iwa mbaɗo no Mary Teuw Niang a miijinokin iwa mbaɗo no Pape Abdoulaye Seck a miijitokin iwa hawnata Latif Coulibaly mais ɗeɗo surtout ɓeɗo taro a miijitoni mais Makky hollirde hande ko min laami jinmi ko hollude yo yimɓe gollo te ɗo joni ɗum kadi ko yeru ko signal fort par ce que janggo e jaam sa yi Saydou Gueye ittama ayi ɓeɗo Mary Teuw Niang ittama ayi woɗɓe guittam ɓeno mbano ɓallani mbawno hewde doole ni min sam liggaki kam guittotoɗo kadi président o itti premier ministre o yiiɗi ɓallade gouvernement o añi no Abdou Diouf wannone en certain moment Ousmane Tanor Dieng en joguino bureau ngaji ɗi o yiiɗi ko tamde pouvoir o ha joni eyyi kala kadi attention moɗom jogui ɓande ɓandam joguimi kala dékonɗo ko jeeyata cibir ala ɗo en pamudani saabu so a wi Tanor ministre uji PS ɗiɗi nan toon no ala Tanor mbimi temps PS ministre mi faami kono ha joni ɗo ɗo jaggoɗe maɓɓe toon ɓe jaltani garten mbiɗa o ala pression ko saabi guila aljuma ha samedi ha dimanche laamu wonka darnede eyyi ɗum ɗon ko média ji men hande mbaɗi développé yiyandam par ce que hande malgré ça pression hay so waɗi pression ene mbawi ɗi waɗani pression par ce que sa yi hay fiwde goto yaltani ɗon gandata wasis tan Samba Ndioben ka haalanama wasis tan non ko pression ne haala ko weela mais presse hay goto wiyano à part le samedi le jayde quotidien yaltini wi président koko ittata premier ministre kono en jii ɗeɗo balɗe nden ma wi kaari waɗama consulté Abou Diop waɗama ko baɗɗo verrouillé tout le système hay goto heɓani information donc sa welama mbiyam o heɓaki sinon heɓno pression Samba Ndioben ka joni une semaine haalama Samba Ndioben ka une semaine haalama windama e woɗɓe heddi ko wonɓe kono ko heewi ko haalano ko heewi hen wodani wonnon ko woodi hen Abou Diop gandata ɗum pression o hewani e makko par ce que Makky jooɗi ko guila élection gas o yeehi guila le 2 o jooɗi omo waɗirno wela samedi aljuma samedi dimanche omo waɗirno wela haw paari donc hande ɗo woni ɗo omo paare sinno mo jogino pression par ce que déjà bettere nde wonde e ittude premier ministre addude wonde wone gueɗe e ministre uji ministère de pétrole en mettre ɗum ɗo ɗum ko wala pression par ce que omo andi hande kanko laami hande omo andi kadi kanko ƴewata résultat par ce que o ƴewata ko nadde dans l'histoire ɗum o yiɗi nadde hankkadi par ce que déjà Sénégal naaɓe dokkimo teddungal dokkimo 2 mandat hade makko gaynu mandat noon ɗum tagi noon mbimi pression ala par ce que nden wiyete ko yo ceerno Touba heɓ ceerno Tivaouane heɓ ceerno Fouta heɓ Lebouye heɓ Mauritanie heɓ Safalɓe keɓ soninke ɗum ala ɗo ngolɗo Ousmane ode jiɗ to banggue premier ministre 1963 Senghor itti premier ministre aduna ɗum ko hawe 1983 Abdou Diouf itti premier ministre sa laamima ka suka a laamudima guiƴum bamayno wawa fewnitade holko saabi cikkuɗa Makky ittata premier ministre e kadi Senghor ittina watti Abdou Diouf ittina watti beele wattoyta janggo mi sikkani somo yaha wattude
parce que min yenda makki ko signal parce que sa ƴeewi e discours makko ñande o la ɗum no joƴƴintende ayi discours makko à la nation ñande 3 avril nde ayi discours aji makko fof il y a une constance woni à chaque fois o haala ko haala needi haala discipline kala mo fewan kam pewɗum te oto yimɓe jeccit makki ko ɓe hooli ɓe o ittani oɗo hen so woni Abdou Diouf itti ɗum Senghor itti ɗum mais Abdou Diouf itti addi Abdou Thiam plusieurs fois addi ɗumen arti wona donc kanko makki o itti mais o ittani par ce que Boun Abdallah Dionne yahani natti won premier Boun Abdallah Dionne ko secrétaire d'état sara makko o ƴetti Boun Abdallah waɗi ɗum secrétaire général wona o ƴetti Jean Maxime Dia waɗi e secrétaire d'état du gouvernement te mi haalanma wona hasard par ce que ɓeeɗo ɗiɗo e makki koɓe faamodir koɓe hoollodir par ce que nde makki woni premier ministre nde ko ɓeyɗo oye Boun Abdallah Dionne woni directeur cabinet makki Maxime woni adjoint makko so tawi yahani kam so tawi yahani fonno ko heddade premier ministre ɗo ittama premier ministre to weehi gueɗal keddigal ngal garten nde Boun Abdallah Dionne haalan nde wi hikka région fof dañi jagorɗo ko heɓane Sénégal hol yendema ɗum e ɗum sinno min wonno mi haalta ɗum ɗon par ce que haala sa rena a janat déjà o fuɗɗima yande par ce que sa waɗi a ƴeewi liste o région de Kédougou heɓani ministre te ɗum ɗon kanko forani haala ɗum kanko normalement wiide min mbaɗi 25% rewɓe min mbaɗi ɗum ɗo yo lire discours yoɓe yo kaalowo liste o haal so gayni woppa commentaire libre o woppa journaliste woɗɓe kaala par ce que ɗum wona ɗum ɗo wona ɗum sohla min mbimi hayso kamɓe fof yiɗi mi jeehe Dakar so yiɗi kamɓe fof mi jeehe Diourbel c'est des Sénégalais so yiɗi Diourbel nawa 10 l' essentiel ko yoɓe liggo leydi ndi waɗa fayida wiyeɗe jeeya o e jeeye Diourbel o e jeeye Tamba pour min wona ɗum important mbiɗen ko la nation sénégalaise bangue pression jafuɗa sa wi joni région fof ya ƴettu hen neɗɗo saɗa suɓa région he a wawa dañi pression saabu jafoɗa ma suɓa oɗo ko militant am gaddowo yimɓe oɗo ko leader am walla oɗo ko ceernam walla oɗo ko opérateur économique walla oɗo ko nangam e nangam o eyyi ɗum addata caɗele de par ce que sa weɗe suuɓo aɗa waɗa région fof ɗum ma leñol fof heeb ya wi yo lebuji keeɓ yo sereraɓe haal ɗum ko caɗele min ko sagam yo ƴettu o wino ko équipe jeune équipe ganduɗa hen nattodira e technocrate so yiɗi kamɓe fof ɓe jeeye Diourbel so yiɗi kamɓe fof ɓe jeeye Fatick l' essentiel que ça soit des Sénégalais compétent wawɓe liggade Sénégal jara yesso min ko ɗum woni yendam kono wiide ɓe keeɓi ɗum ɗo way kono feccere ni way kono garo feccere ni en poti waɗ ɗum waɗɓe e jafoɗa en goɗɗi e nder feccere nde hewɓe goytima mbi département Podor tan dañi jagorɗe tati te wonɓe dañani an hol yendema ɗum ko mbimam ko département Podor wonɓe toon ɓe déjà koɓe wonko ɓe gonno déjà par ce que Abdoulaye Daouda Diallo ko ministre wonno o heddi ministre won ɗon ko no wiyete Cheikh Oumar Anne wonno directeur Amadou Hott ko neɗɗo mawɗo yimɓe gandamo par ce que mbaɗa wawi wiide ko ene wawi taw ko jaaɓi ko o woppi ko heewi par ce que to wonno to ɓuurtoni ɓuuri hewde dole sa ƴeewi banggal hoorema enen yimɓe mbaɗa en avant ko ngalluma ko dañca e poche ma donc Amadou Hott wonno ko Fonsis yeehi Bad yeehi nokkuji mawɗi ɓurɗi wadde fade donc ko neɗɗo karallo bawɗo ɗum bawɗo ko totta ko donc so woni eɗen daña waɓen Amadou Hott en enen gara waɓen Samba Diop en ganduɗa hen ko ka en e ɓeɗo hen Moussa Baldé ko wonno kañumen ko directeur Sonagri donc e la dame la gonno ministre du commerce ko yimɓe ou bien ministre de l' économie numérique ɓeɗo hen ndey Sigue Ndiaye Diop Goulet debbo waɗede ministre jogui faate sukaɓe kono Ousmane Diafoɗa wona toon mawle niwino koto gouvernement technocrate en beele ko technocrate en walla ko politologue kaɗen men dano wiyete ɗiɗɗiɗi fof nen hen par ce que sa ƴeewi feccere nde ko technocrate waɓe no maître Malick Sall mo dañcade sino waɗi sakket ɗo o naare politique kono en mbawi wiide waɗi technocrate enen gandi won hesɓe arɓe hen ganda meeɗani wadde politique kono politique kadi ko ñakkata par ce que won waɗɓe ɗo hen nanɗo ha joni ko waɗoɓe politique ɓen nanɗo hen sa ƴeewi Ablaye Diouf Sarr en Serigne Mbaye ke kadi o yaadima makko ɓe en mbawi wiide ha joni woppani par ce que PS nanɗo heddi a faami AFP yimɓe mum nanɗo heddi PIT yimɓe heddi woni jaaɗo toon ko Hujja Mbaye téléservice wonno Hujja Mbaye ko LD peut être hawnaki o wi LD no jiiɓiri ni waɗi ko tendance uji o wasi ittude ɓe eyyi kono mbiyen kam
eden ɗamini wonɓe ɗo ɓe ma mbat ko pour wadde ko maɓe gollu ko pour wadde ko kadi e sikkima e sikkam sibu makki nan min mbimi gollu o jogui sawru makko e discours mo waɗi o hawnaki kala jiiɗo heddiɓe ittaɓe waɓen saydu gueni woɗɓe wod mo wi aha mam liggu sam liggay ham guittereɓe makki wiyama no mofti yimɓe fonnoɓe ñawede ofnak fonnoɓe waɗede ni ɓeydnama gaduji ɗum ko namdal hol yandema hen so tawi sawo jogui namdal gongal ngal ɗon cakkitortoɗen ko yaadiɓe mantiniɓe Aissata Tall Sall en yinnoɓe wiyetnoɓe so natima keɓɓe keɓani ɗe namdiɗe sa jaabima yewta men huuɓi Abou Diop namdal korimi arantaki joni jin widema tan fotani wonde par ce que ɓaɗo wi ko transparence wonɓe ganda nan tuuma ɓen ponno ko joñede tuuma ɓe joñe yimɓe ƴeewa dossier mum ha para so woni neɗɗo tuumam ma wiyama ñammi kalis iwi en ji wonɓe ganda en giwi won tuumanoɗo iwi won tuumanoɓe en ganda dokkama ɓuuri ko joguino ko ɗum fotani wonde par ce que sa ƴeewi ɗum ɗo créé nan ɗo ofnak nan ɗo way hono caisse des caisses vide finalement ɗe ngala nafoore donc ɗi ɓaade pelliti waɗ ɗum o felli waɗ transparence il faut waɗ appliquer la loi gueɗal gongal ngal woni arɓe ɓe e yimɓe paam kadi wona garɗo fof tan wona addi mballu tan ko ya rutte mballude sabu Allah addi hayso wona saabu Allah ɗon kadi en wawi wiide hay sinno ni mbiɗa mbiruɗa nane wala pression ɗon hawna waɗi pression tokos par ce que eɗen mbawi wiide ɗo joni omo jogui caɗele en jii baɗen Modou Diagne Fada en jogui compétence won ministre de l'environnement mais so ƴettiɓe kam eɓe keewi so ƴetti goto baɗon Souleymane Ndéné Ndiaye so wi won ministre de l'éducation et jeunesse ma wi ɓuuri ɗum ɗo mal balde donc so nanni goto o an aɗa wasa nannude heddiɓe donc kadi état kadi ne yaaji firtani tan ka ɗofti kam kadi alay sago tan min tottuma donc yimɓe paam laamu ngu ko Macky Sall laami ko kanko waɗa élire kanko ƴewata ɓe sohli ɓe yiiɗi gollirade o golla ɗumen heddi ko laamu taw an vraiment jiɗɗa ko liggade ka Aliou Sall a waɗama directeur de la SAED aɗa foti wonde toon taw waɗama directeur de la RP aɗa foti wonde toon ɓaɗa jiɗɗa tan ko liggade Sénégal kamɓe taw ko banggal kalis embelami ɓe kebbini ɓaade jiɗɗa ko liggade Sénégal firtani wonde ministre firtani wonde député hay sa waɗama entraîneur de Sénégal kala to mbaɗeɗa normalement aɗa foti gollade kala mbaɗɗa foti gollade Ousmane Makka Ligasi a laaɓi minen min keppani amin ɗamini ma suuɓe so Allah lamɗo jaaɓi jeeɗa e laamu ngu a yeeɓiyankoɓe Pindi TV yewta men ko fate dawgol e nguɗo laamu gasiɗo ha laaɓi Ousmane Makka Ly so Allah lamɗo jaaɓi ma garto laagol ngol tawa waɗama jagorɗo min gar salmidema so Allah lamɗo jaaɓi amin Allah jarama ceerno Abou Diop en jarni technicien ji a jarama